e nder musrikiina ɓaleeɓe ɓerɗe ɓe peewata. Ko waɗ ma sunaade ñalngu weltaare Amada. Keɗoɗee o aaye njanngen mbo ndewtoɗen. So tawii en cunaaki e maana makko mbo ndonkuɗen. Ko waɗi kam sunaade mi anndu yeeweende paandiɗen wiya diine timmi julɗo ɓurnaaɗo taggaɗen. Ko o aaye firi ɓurnaaɗo wayniima Amada. Nde o hajju timmi o runji joftoyde winnde mum. O waɗi ɗoon ko balɗe seeɗa o fawngi haa famɗi semmbe mum. Takaani mo neemnude waktu maa julde suudu mum ko jam jam o yaarata haa o heɓtoya misiida mum. O ardo o julna ɓe julde. Almaami Amada tine Rasulullahi ari hoɗaade duniya ko altine. O adii yiidude Jibiriilu nder Iraaku ko altine. O feri Makka faade to Madiina ko altine. O juura Malakul Mawti feeñ.